Eyi, banndiraaɓe, allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Caggal yettude Allah e juulde Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Ene wayno mi ñaagiima banndiraaɓe, yaafuya. Ay, ko yeewtere pulaagu, kono ko yeewtere fedde ngenndiyankaagal jaalal leñol dañaniiɓe leñol mumen. Ɗo kadi dañani ko pulaagu. Mbiimi e mbiimaami. Won ɓe sukaaɓe worɓe fulɓe jooɗiiɓe ɗo ne jewta pulaagu e weleede Allah. Ay, ne heedi mi to bannge ñaamo ɗo. Dalle Ibrahima Sow e Galaji Abdoulaye Mamoudou Ba, mbinoɓe no feli ko ma moota, ɓe pelata ko ko ɓuraaki e goni muɗum. So Abou Ali Maham Bawdi. En heedi mo to bannge ñaamo ɗo. Omar Duuɓi Disiɗo tawi mo jubunana ɗum woodaani. Ba Abdoulaye Haruna. Ay, ne heedi Abdoulaye Haruna bannge ñaamo ɗo. Sagara pullo mo gilaani kadi gilaani jooɗe jine galle Ba mum to kadi dañi e muɗum no feewi. E Amadou Hadiya. Ene jagee daande gitaar o, giɗo denndaangal nguurndam Yallo Ibrahima Togguɗi, noddirteeɗo Faatino to. Ene heddii noon, so ɓe njiɗi haa ɓe ngayni to fee bannda to, o haalna gitaar o haa pulaagu fof nana ɗum. Bisimilla mooɗon kadi, yimɓe pulaagu. Ba Amar Siré, a jaaraama. Jooni noon, banndiraaɓe sehilaaɓe, hade am naatande on yimram no mbiyatmi aga mawɗo, ɓayde en ngartii yillam, ko ɓoggol rewɓe fulɓe sippooɓe e worɓe fulɓe aynaaɓe. Kono noon mi naatano ɗo e jimilam daɓɓel ngel ngel mbaɗanmi fedde ngenndiyankaagal. Fedde ngenndiyankaagal. Ayna ilam. Ɗo ko jippooɓe aynaaɓe. So wiyaama jippo, wiyaama aynaaɓe. To Abou Ali Maham Bawdi. Gorko pullo wi kadi ma yewtan on ɗo seeɗa kono wota welto. Kadi so pulaagu o nani weltoto. Mbima toon. Jannde nde ne jannga, nde duɗi ne joga, haqqillaagal ngal ne joga. So. Ngenndiyankaagal noddi banndiraaɓe ngari e keewal. Suka men e mawɗo alaa paltal. Debbo men e gorko nde salii tan ko teelal. Ngenndiyankaagal wi ko ɓiɓɓe leñol cele ne caro nannge no dental. Ndiwen majjere humam binnaagu mbale lomto ganndal. Ndogen e bone baasal liggoɗen ngam dañal. E kala daawal mballitoroɗen muñal. Ngoppen e diina men he luural. Ko ɗe ngoni ngooroondi yeeso jaaral. Moni fof tan naamnaa ko ballal. Yo Allah wallu en e ɓamtal. Amin ya joom baawal. Banndiraaɓe sehilaaɓe, jooni mi naata no yimra no mbiyanmi. Nan Diallo Ibrahima to ngoni woni. Aga mawɗo. Ñande jaalo faandi si tijjaare waaji. Yimɓe ne piniri seeɗa jaggungal weeti. Naange men safti coynimi pundi. Hojomaaji seeɗa tan billi peeñi. Ne fokkidi jaalo hooreeji ne tokki. Wonata, wonata tan jaalam keftinmi. Gurel men diiri haa yooji neeɓi. Weltaare kam e mbumba e ñalɗi. Duumaaɗo men mbelti bayraaɗi irti. Kolli men ŋaaci bayli ɗi cañji. Coorumɓe ngotti ñaañooji ceeri. Hiirde men jenngi to dingire men jeewti. Sabareeji e buubaaji lilli, surgaaji ndiwdi boombi ɗi njuumri. Fijirde men ruuki haa jamma jenngi. Jamma men jenngi haa koode ñaari. Ndoogu men fooyni roynooɓe ndilli. Iwtaano yonti guri men ne tunngi. Ƴarooji ɗi ndooki agaaɓe ɗe ngiddi. Jaalam ne sokli taasaaji ndilli. Mariñaaji ɗi ngutti keende ɗe pejji. Miɗo siñña kulol newam niwniimi. Kono baŋ yo baŋ ndiga mi leƴƴaaki. Tulooji ɗi keewi ɓernam ɗe dilli. Njiitumi gitam tan e jaalo koni. Omo sirtoo mo weɗo booɗi ne celi. Omo tami helluru omo heydoro feewi. Caygiri ne tambi ko ɓeeri ne huuri. Jamal ndi yalti tati ñolɗi beeji. Kurhure jooryoori hay jawdi mbari. Lubaaji e duñƴi kam ƴetti kecci. Gafeeji borti kecci fof njedditaaki. Reeno seeki fijirde nebameeje cari. Latiiji fuufi rewɓe fulɓe nguji mon latiiji e nebameeje. Nde piyanɗe ɗe keewri tan mbarma fiɗɗi. Mbar Adama yowti beeni e sarifiiji en. Ndeke diwal kaarni heƴata e beeni. Ñande heen baraaji ɗiɗi ɓuran men ɗum. Yaakaare kay ndeke Adama bonnaani. Gayni wi doji kay bonnata jikku. Ko dabba e piiɗe polle gurdude. Ko seeɗa e jiirɗo seettino e biltooje. Ko banna e bane o lennga e lenngooje. Bajo joltina e cewle uddita e maaje. Bajo yowta payɗi sallinagaaɓe. Nde ñalaande nde nde yejjitaake. Kala nde ƴaro tungi ka jibborteeɗo. Haa keltino beltaade darteeɗo banndiraaɓe. Teddungal kala aga mbaasi pullo no waawi wonde e nder Afrik. Sabu ay ma mbawdi. So neɗɗo yimmi hoore muɗum, wallahi ɗum wata. Haala gaade rek. Bismillah. Diallo Ibrahima. Jooni noon, bisimilla ma de Hammadi Hadi Oumar, noddirteeɗo ngenndiyanke e yimre ma nde mbiyata disquette. Konngol yeeso ma. Disquette. Debbo biɗo hoore mum disquette. Mbele aan ngal anndaa ko woni disquette? Alaa, mi anndaa. Disquette ko leerɗo leñol mo anndaa ɗo tiindii. Ko peerɗo mbootu mo anndaa ko woni jibineede. Ngati ko sulaar majjuɗo. Ko pamaro hakkille mo fadnaaki hoore mum. Disquette ko jiɗɗo tuubeede mo yottaaki, ko jiɗɗo tuubakiiɓe, jiɗɗo tuumeede e ɓe ɓe timmaani. Ɓoorniiɗo mbeeraa kuwaa mo teddinaani hay gooto. Ko juutɗo jubbi no seyɗaani. Ko koccuɗo hunuko no seyɗaani. Ɓorɗo leeɓi gite makko laatiima ɓaleere. Joom konnguɗi keewɗi golle e teddaani. Nanga ɗee tawa ngonti inɗe e jettooɗe. Mi hutiima disquette e oo ñalawma. Ɓiɓɓe juulɓe wontuɓe huɗaaɓe moƴƴuɓe jinnaaɓe. Hannde ɓe njiɗaa mawɓe, ɓe teddinaani so wonaa simme e sanngara. Laatiiɓe koyoor e mbeejoor, dartoriiɓe disquette. So a firtaani min ne mi woppaani, jikkuɗo ñaw e maayde ngondaani. Ɓe nganndaa Alla koko huɗi ɓe, Nulaaɗo falkisiiɓe, juulɓe futiiɓe ngontaa ɓe yiɗde haa abada. Mi woppide konngol e musidɗo meɗen Ba Abdoulaye Harouna. Wallahi, gonga de, de Hammadi Hadi en. Haala ka feewi. Wallahi kadi ma ɓe keɗo ɗum, so ɓe keɗiima kadi ɓe paama. Haala na haala e heɗo paama kala haala seeɗa mo paama. Ba Abdoulaye Harouna, bisimilla ma. E banndiraaɓe, ɗum noon mi jokkana on ɗo yimranɓe mbiyatmi leydam. Nde mbeltiimi hannde, ndariimi, miijiimi, ɓernam hooti e nokku mo njeyanoomi, to ngenndi Muritani, leydi ndi jibinaami, nde njiɗmi njeemni, ɗum ne mi haɓɓimtaani. Mi ngoowmi koɗmi, teene mi happaani, leydam mbiimi, weli haaɗaani, heɓde sago hay so a tampaani, newi newɗi heewi ko famɗaani. Leydam darii, hebbini miijooji, suɓii waawɓe hokkude wasiyaaji, ndarii doole kebbini waajuuji, yo yimɓe ngummo mbaɗta e haajuuji, jaŋde pinal yimɓe ngelliiji. Aduna noon addii jamanuuji, wonɓe yiyaa ñaama hakkeeji, ndarii tan ko yoltude hujjaaji, wonni heen maayde e kasooji, calii heedde caggal e nokkuuji, haa Alla newni keetto yeesooji. Pelliti ndarii sirŋine e fagguuji, ngaluuji e heewde hay huunde, hay huunde ɓe purgaani, kala ko moƴƴi hay batte ɓe ɗaccaani. Ndenndi koddi, moƴƴini koddi jikkuuji, mbeldi newi kebbini suturooji, leydam darii ardini jaŋdeeli, nde garɗo yeeɓi hooti o nimsaani, haalti heɗaa kayno o haaɓaani, seeɗa yalti ɗum koko teskiimi. Abbu Aali ko yeru tan mo ndokkanmi, baaninooɗo fenni waanaare, wela winndi hokkiri janngooɓe, ngenndiyanke yaade e jaaroore. Nde leydam yaaji, soomi ko famɗaani, waɗde kay ndi holli ko nuskaani, aarabaagal ndi ƴetti ɗo ndi woppaani, e tuubakooɓe ndi wayi ko leelaani, ndema e ngaynaaka teddina lesɗaani, ndeke leydam haydara ɗaccaani. Yimɓe mayri ceerti ko ni miije, kono pecci yiɗde ndenndini anniyaaji, ndarii ndenndi moƴƴini koddiigu, ndarii kawri fayde e golleeji, ñoogti juuɗe kolliri foddeeji, sehil baabi ko nokku mo njilliimi, to fulɓe ndarii teddini ngaynaaka, sooninkooɓe ɓurnaaki ne mballa, kolli fodde kebbini e suuji. Safalɓe mbii aadi ko bil aadi, seede yalti ɗum ko teskiimi. Seede mum ko helme mene lolli, golle mum na kettini sehil baabi, golle mawɗe tawɗe ko mangooji, cuuɗi Allah dewruɗi Islaam. Sehil baabi Allah hertaani, to koppe ndari, to koppe cari, mbaɗi ɓesnguuji. Hay mawɗo leydi ne yilli nimsaani, nde hooti heñi haalti ko leelaani. Yaaɓe njii kolliri weltaare, nanɓe njahaano jottini haameeji, Muritani weli nanoni woodaani. Ɗoon tigi woni nokku mo ngoowaami, mo to njillindoomi nganndu mo nganndaa. Tijjaani Aan, yo Allah yurmo mo, yaafo mo, Allah tiiɗtini mo. Tijjaani Aan Daande Leñol. Murtuɓe Samba Diop, yo Allah juutnu balɗe ma. Banndiraaɓe sehilaaɓe, to Ba Amar Siré siftori Tijjaani Aan ɗo, mi naata noon yimram no mbiyatmi Tijjaani mbiɗa duusma. Tijjaani peccuɗo naange acci leñol e yolnde mawnde. Tijjaani rewino mawnde e newe mum. Ƴeewen aawooɓe remooɓe nde lewru. Tijjaani ko hoodere mawnde ñilkannoonde, ñilkanannoonde leñol. Ko tabalde mawnde jaaynanannoonde leñol. Ko tabalde mawnde jaaynanoonde haa fini kala ɗaaninooɓe leñol. Ko lewlewal jaayninoongal laabi haa jippita mum kala darinooɓe. Tosen pelle e innde Tijjaani Aan, udditen duɗe Pulaar e innde birniwol. Ndarnen mbeddaaji e innde makko. Mbele Tijjaani wonana en gelogal ndimaagu. Sogo ƴuro aawino, ndoosen mbele sogo ƴuro witta fiita, sammina ɓiɓɓe caroo. Haala woyi ngenndiyankaagal yeeñi, so doole ɗacci yo doole keɓo banndiraaɓe. Tijjaani gure ma ngolli ñimmotaako. Woni maayɗo tan ko on mo gollal moƴƴal accaani. Tijjaani a wuuri a maayata. A wuuri a maayata no Alhaji Umaru Fuuti mo ngenndi ma. A wuuri a maayata no Amadou Hampâté Bâ mo. Ko taari. A wuuri a maayata no Ousmane Dan Fodio mo Adamawa. A heddima e daartol no Umaru El Samba Donde ko taani. A wuuri a maayata no Nelson Mandela mo worgo Afrika. A heddima e daartol a yejjittaake no Martin Luther King mo dowla Amerika. Dimɗinnooɗo ɓaleeɓe Amerika geƴƴeɗe majungaagu. A heddima e taariika yejjittaake. Kono a accidi min e yeeweende tuuyo daande ma, nde serannoonde haalirde leydi ma no boolumbal. On njaaraama banndiraaɓe. Sabu Ali Maham Mbaw, wallahi ko goonga. Tijjaani Aan, gorko dimo daneejo, karante hoore mum, karante leñol, karante banndum men. Gorko o maayi hettaani. Hay leydi ndi ñaami tew o, ñaami ƴiye ɗe, o wi golle ɗe, balle ɗe, ɗe kaali. Anno ko golle, balle ɗe, alaa ko golli, alaa ko sikkante. Golle ɗiɗo haala kono haala wattinto golle. Wallahi. On dari mo darde Tijjaani Aan, yo Allah waɗ ɗum ya barke Allah. Wallahi. Keesal debbo e dewel. Debbo, yuurnito banndam, a ɗaccu keesal nafataa, sabu cellal ngu ɓanndu ma nde ndanndataa. Dewel, alaa ko yonta jolni fof yimɓe accataa, sabu ɗo aduna hucci tiindo alaa ko miijotoɗaa. Debbo, kala ko aɗa waɗa, ardin miijo, ndeen a nimsataa. So wonaa miijo, hol ko hakkille nafata? Dewel, so a wii ko aduna jolni aɗa luulndoo, hay nokku a yahataa. Ɗum waɗ jaɓ kala ko aduna addi, hay dara bonnataa. Debbo, alaa, ɗum arani ko jawdi, ɓaydi hakkille alaa. Ko miin kaaldanmi, mi anndaa so ina hakkille walla alaa. Dewel, hetto ko mbiimi, ndeen a sooyataa. Ko e yimɓe finɓe ndeen limteteɗaa. Debbo, pinal ma wonaa waylude mbaadi ma. Tee huunde mbiɗaa ko tanngo, Allah feewaani ko ma taktoɗaa. Dewel, ko yahdude e jamaanu woni pinal, luulndaade jamaanu koye tow kufnal. Debbo, e joljole jamaanu, sabu gonɗe heen e peewal, ngam wuurde e maayde e nder teddungal. Dewel, mo foppaaki, wojjaani worɓe ndartata ɗum dewgal. Tee ɓe njiɗaa ɓaleejo mo, kono foppiiɗo ñuulal. Debbo ko puuyɗo seerndi ɓaleejo maa boɗeejo. Sabu ɓaleejo ɓuri boɗeejo faayiida ngam wojjude, wona, ngara wojjude ɗum ɓural. Dewel, hay so a waɗaani keesal, ar mem leeral. So ɗum alaa yimɓe ma ngonda e ceeral. Debbo, so tawii jiɗirteemi ko leeral walla keesal, mi maaya e keelal. Dewel, ɓurannoomi ko ngaraa, ngondaa e am, mbele aɗa etoo funtude ngal goral. Debbo, funtude garal jarataa kam waylude mbaadam, ƴeewanmi ko tabitinta. Dewel, mbiɗaa ko tan a welaaka ngonɗam, kono woto tampu a waylataa miijam. Debbo, alaa njiɗmi ko ndeentoɗaa, kala ko ina caggal ma rewam. So a wojjii ma ɓawli ɗum waylataa enɗam. Dewel, mi yiyaani ko teddi e ko yooɗi e mbaadi ma. Aɗa anndi so a wiyaama a ɓawlii welataama. Debbo, ƴeew so ɓaleeri ittaama e gite ma, ɗum ɗo mo sellataa laatotoɗaa. So aɗa yiɗi anndude ɓure ɓaleeri, ndaar suudu Kaabata. Tin deftere Quraana winndiraa ko ɓaleeri. Ɗum noon wonde ɓaleejo fotaani muusde ma. Ngoppi ɗoon e musidɗo meɗen tedduɗo hono Ba Abdoulaye Harouna. E Amadou Hadiya, banndiraaɓe mbeltiima. Welii, yurminiima. Min ngoppi ɗoon e musidɗo ɗiɗo tedduɗo denndaaɗo nguurndam. To kadi ko diplomatique banngeeji 17 fof. Ba Abdoulaye Harouna, haala belka teyka, yurminiima. Ɗum noon, Ba Amadou Siré Boɗejo, a jaaraama. Min jokka noon ɗo yimram ne mbiyami jaŋde e pinal e ɓamtaare woni tiitoore feddam. E sehil baabi kawtal waɗi e aadi batu balɗe mum ɗiɗi e lewru nayaɓiru avril, ñalngu 27, gural e gurel fof nootiti, jeewte mbaɗi ɓerɗe mbelti. Peeje hare, hare añɓe hawra, kumam binnaagu idora, e ɗemɗe ngenndiije rewra, pinal ngal maama tawra, sawru mum jaŋde ƴetta, jeyi ɗum e jaasi totta, kumam binnaagu riiwra. Mawɗo woto heeƴo ɓiɓɓe mum, so ganndo yo hollu fodde mum, ɓesngu yo aalde jinnde, pinal mum winnda annde, Europe addiino pine mum, yiɗde yolde pine meɗen, feere garɗo tinta, ko wona goonga wattinta. En ngollata ko wonata, ko wonata waɗata ɗo ngonɗen, haɓen kon wonen haɓɓere, ngaren mbele kaɓen e majjere, muñen taaɓe ɗaɗen heɓɓere, e wolde jaŋde hare wootere, nawɗen woto heddo fuɗɗere, nde janngo ena adda sugere. Nduure men ngala e men ɓure, ɓure meɗen ko wootere, añde men tan ko majjere, tonngi en foti baasal. Afrik anndi ɗum woyi, Pulaar faami dogi nooti, mbootu mum saawi addori, woni e anndinde ɓesngu mum, yimɓe fof ndoni ko ɗemngal, fulɓe fof ndewi ko keewal, fulɓe fof ndewi ko ganndal. Fawaaki e tuubakaagal, maa ndeen aarabaagal, ko yimɓe tan ɓurdi gollal. Pulaar heedaani caggal, ko ɓuɓɓe ɓiɓɓe mum mbeltindingal. Mo anndi ɗum, haame waɗi ɗum, mo faami ɗum, nimse heɓa ɗum. Ko ɗum saabi ko woni hannde, ngenndi fof to fulɓe jeyanoo, njanngi ɗoon gannde tawnoo, e ɗemɗe neeniije ndonnoo, ngam jogoo gannde koonoo, jeyda ko e maɓɓe neemoo. Senegal e Mali e Mauritanie, Burkina, Niger, kam e Tchad, Guinée e Gambie, kam e Cameroun, e leyɗe limtinɗe ngasata, ɓamiiɗe e kuule njamiri. Ko ɗum ɓiɓɓe fulɓe cooyni, e leydi Mauritanie heerti, yoga heen golle ceerni, nde batu siɓataagu tonnga, e nder sehil baabi watta, heɓaaka na petti hikora, gure gere e ciñce nelana, wonɓe batuuji nelda, wonɓe ɗum betti hikora, kono haɗaani e ndeen yolnde tawtoreede ɓe ndeen ñalnde. Yiɗde fewjande hoore mum e luumnude aadi fasɓe mum, tuggi Tektaake Samba haa to Goojowel Demba, e Taabu Talla wuro Fawyel, haa to Saŋe Jeeri e Jeejeeri, haa to Korkoro e wuro Fulo, wulluraaɓe wulla ari, buruuji nani dogi nooti, ceerel ƴetti nele mum, fawi e jibi mum yottini. Ɗum ko seeɗa tan e heen gure, kono ko seeɗa ina hollira jiidugol ɓerɗe nafondira, ɓuri hoddude ɓerɗe ceertuɗe. Dente men wonaa kaawisa, haawnaaki ko foti won, ko Pulaar neene tampanten, so sii fedde findini en, waɗi fodde anndini en, waɗi fodde anndini en, ko wonaa asko jiidude en, ko Pulaar yumma tampanten. Ba Abdoulaye Adama ne weli. Wallahi kadi mi weltiima. Ɗum ɗo rewde ko ide tabital Pulaar. Wallahi. Fulɓe ko waɗi ne cosaan. Yo. Ɓiɓɓe fulɓe nooti e eeraango. Pelle jolɓe diɗɗe yontaaɓe. Mawɓe malaaɓe e soknaaɓe. Moɓɓolle boombe surgaaji. Faarnoriiɓe haalde ko kersaaji. Mbiimi ko ngare kooten e cosaan. Taw ina wondi e kesam hesamaagu. Mbale njaaden e duniyaaru. Nduttoɗen e hanki men belɗo. Hanki belɗo ɓennoyɗo. Tinndi e daari askooji e pulareeji. Kiirɗeele e asko e beytooji. Cifti leele e pekaan yillam e delliyaaji. Jaraale yonta rippo e wanngooji. Kolli e kore e kumballi. Moolo, baylo e ñaañooji. Buuba e bawɗi e sabareeji. Ndeen ko denɗiraagal e saaliiji, lenngi e kala e ndiftunguuji. Ƴaro nayi e fiifiire gure baali. Ndeen ko dawi ɗofte goomuuji. Jinngol e neeɗi kam e suusde, hulde gacce wattaade, yaafde junngo e nguro tiiɗde. Teddinen, teddinde koɗo kam e duusde, añde fenaande maa jinde. Nuunɗude e jokkude ɗe ende, nanngude njonngu e koddiigu, suusde goonga e kala nokku, e waasde bonnude ɗe jikku. Ɗum fof e diine men heen luuraani. Fulɓe ngari kooten e cosaan. Bafi ñugge pirle tippooji, buulol e batte e suumeeji e pesooɗe, jawe juuɗe e koyɗe, e kootone diiɓe e ŋeñemeeje, cañu beɗi e tenngaade e dolokkaaji, hawngo ɓoggi e cañu laafaaji, gude cañaaɗe e sollooji, gude diise e dolokkaaji, lehe miimooje e keddorɗe, nanngen woto ɓoccitaade, boɓe unude e ɗeelooɗe, leece baliije tuntuleeje, gaɗe cuura e les ngaafuuji. Gannguuje e kagguuje, yo darnire manngiiji e simoŋaaji, tibaaji mahe dow etasuuji, toowa tiimta e kuɓeeje. Ɓesngu men hanki ne joginoo pijirlooji, fugo junngo e dognirde e nanngooji, taw tawel koole bayfiño e lamba guli, e tumbur juuɗe e dannduuji, taato ɓorɓor e gay, e gay lumbe ɓiɓɓe teŋe, nayi kaaƴe cokke wole teŋe kaaƴe, oolde e tugge e koor e lummbaade. Hannde ƴellitaama to leyɗeele raneeɓe, naatnata ko ko heewi e ngaluuji. Taw en njeyno ngoppirɗen yawre. Hannde eɗen cooda wontani en fawre. Ngaree kaaɓoɗen njaaden e duniyaaji. Miijooji nduttinen e cosanuuji. Min ɗum ɓurani mi tan ɓurde wosteede. Banndiraaɓe sehilaaɓe, on nani. Kaa ɗo haala mbele ko juutnii ko. So Abou Aji Maham Mbawdi. Te can ɗon ɗee ɗo daaɗe belɗe e dow guitare Diallo Ibrahima Towdi. Diallo Ibrahima Towdi, hay so aɗa haala guitare o, ko haala gaccete bannde ɗo. Majjere. Leñol Fulɓe naamndii ko ngal naamndal, ngal jaabotoo ɗum ko pellital. Naamndiingal ko paamondiral. So leñol faabaaka, goonga haalanaaka, hakkille rokkaaka e hoore mum yowittaako, e dananɗi taanum nangtotaako, e ko tawri taanum faarnortaako. Ko waɗi e ko njiɗen en innitortaako, innde taaniraaɓe men en innitortaako, innde ko jelogal ngal jiiɓotaako, cewngu ko kullel kono won inniraaɗo, so mi wiyaama Malal wiyee wonaa innde Joomiraaɗo. Alaa ko sinndi diine e innde, kala innde yo jeye e ndeen innde, ɗum yonii ngol leñol innde. Eskey ngal ganndal annduɓe ɓe fooftaaki faarnaaki, abbiiɓe ɓamtaare lunndaaki loyndaaki, ardiiɓe e ɓamtaare lunndaaki loyndaaki, jamma e ñalawma wittooɓe dartaaki paltaaki. Mo yeddi ganndal mum, yeddi ko Allah mum wirnaaki. Yoga e yimɓe ko ɗum woni hannde ko faamaani. Allah seerndir o kuɗaaɗo mo Allah huɗi, wi ko yiɗde leñol mum, jaggondiri e gaño mum ngam haɓaade ɓiyum mum. Kaaldanmi ko o dartoriiɗo ñoƴƴude banndum, kaɓoɗen o keefeero haa rutto Allah hoore mum, ɓurniiɗo koyɗo mo yooɗaaka neɗɗaagu mum. Ngoppiɗon e musidɗo meɗen hono. Woni fewde e Joomiraaɗo. Mi yetti o Joomiraaɗo joom laamu, kakkitɗomi o pulaar joom faam. Janngirmoomi ngam mami anndu aadaaji leñol am e yoga e geɗe ɗe añɓe ngoppi. Gila daari haa e gorowre jaambareeɓe hanki. Mi dariima hannde, mi dariima. Caggal mi wonaa jaaroowo, yeebiiɓe e bonnitooɓe mi wonaa jaadoowo. Aan Pulaar. Yiddam e ma wonaa nde usre wonere lummotoonde hakkunde hunuko am waawi ɗum jangtaade. Ngam ma mi taƴa jolɗe, mi tacca maaje, mi waɗɗikinoo to e ɗanngal, mi humpitoo jooɗe, tumarankaagal, mi tonngee, mi ɓoortee, mi fottee, comcam ceekee, ɓanndam silee, ƴiiƴam am rufee, ɓoggi 100 e keecam lelne. Ɗum fof ko haa mbaawaa ɓamtaade. Ɗum fof ko haa mbaawaa naɓde e ɓamtaade. Ɓiɓɓe mbii mi kuutoro ma e saaktaare. Binndol ma saroo e kala leyɗeele. Pinal ma ƴellitoo haa nannga fottooɓe. Haalooɓe Pulaar ɓamtoo no dolaar, hoynooɓe Pulaar nuskata Pulaar. Onon janngooɓe e jannginooɓe no nayi jiɓi mbiinam, weltaare am e golle mon, on njaaraama, yo Allah sendu doole. Ba. Ba Abdullahi Haruna. Haala ka weli. So Abou Aali Maham Bawdi. Njillam e gure fulɓe ya. Hannde mi jaara jeyi maama. Njillam welno e jeyi baaba. Ko leydi nganndumi ngoowaami. Ndi cooyneteemi, keptinteemi. Ɗo fadam ɓoortetee gila leelaaki. Ñalaaɗe maama en ngona e siimteede. Awluɓe ngaskitina min ndi ngenndi. Maabuɓe njaarami o njonngu. Wambaaɓe ŋaaccanami ɗi kolli. To lawɓe koɗotonoo fulɓe duumaaɗe. Dille kolle ñaañooji. Fijirlooji dingire kiirɗeeji. Dille bawɗe buubaaji. Daari mawɓe askooji. Ko nii wayno nguurndam rewooji. Ngenndi baale bagareeji. Ñalɗi belɗi e ƴarooji. Guri baali saatu ƴuutooji. Ko nii wano nguurndam rewooji. Hanki belɗo e karwaaji. Jeeri lombire ndi mawndi. Ndaɗi njimte ɗi gorgi. Ceene hebbere nebiyaaji. Ñaaru wonami kocceeje. Mbuuɗu naange ƴeesaade. Dawlam welino e rewo Samba. Yillam welino e gure belɗe. Leylu telami tacceede. Seeno woɗewo mbirtiimi. Hanki maggu ciftormi. Ɓerndam duri e ko ɓenni. Ko jofanno ɗoon kattiimi. Eggooru hoɗooru caltiimi. Ndaki ɗum noddi ko ustaare. Ndeen mi jokki yillaade. Kara usmel ndiiranmi. Wuro Samba Amadou ngoomiimi. Cooyniimi dara mi leƴƴaaki. Suudu tiba mi sooynaaki. Tonkaaɗi jawdi mi ejaaki. Cayeeji jamma e buunaaji ɓenɗo. Dille ɓuje mbanmaaji. Mbiigi dikki dottooji. Eggooru hoɗooru kay moƴƴaani. Sari leñol haɗi en doole. Njortiimi caangal bamwaami. Miijam doge denɗiraaɓe. Barke yalam nder caali. Pijirlooji kala e mbeetooji. Hannde fof wonti uddooji. Natti laabi waameeji. Saabi ɗum ko yoorooji. Meeɗi sahaa e jamanuuji, wonnoo ko cinkal gese jeeri, yaaɓande kara e hocceere, faliinde naange nde bonnaani. Ɓerndam boni ngoomiimi, mbiimi ko ɗo wonnoo laamorgo. Hannde hay batte mum keddaaki. Luure e diina kay moƴƴaani. Ɗoon welaani hay juunnaade. Junnitoyiimi waalooji, gurel deedeeɓe cooyniimi. Hannde ko koɗorɗe araneeɓe. Mi sooyniima mow Allah e karaaji. Leegal kaakaaɓe heedi funnaange, toowi tiimte leegal hirnaange. Ciftormi yoga e ñalawmaaji, telliimi e lewe kaso. Ko ɗoon maama en mbanno ñalaaɗe. Ɗoon ko ngenndi makkaaji. Gitam njane e jonngooji. Ƴeeŋtoymi Helmonni, gural aada e cosaan. Koɗo yimi kulli nimadooɓe. Ɗoon woni Seydi Maadi, ko Guumel wonno laamorgo. Ɗum ko hanki e Fuutaaji. Wuro Taano Tuubakel puggiimi. Ko jaarga mawɗo gegginannooɗo, diina e moƴƴere ceettananooɗo, Makka e Madiina kajjunooɗo. Kono won ko kattiimi, dingire kaaɓe gay baddi. Uluŋaaji udumaaji, ko sukki fof ma seru. Aduna kay ko dannga waandu. To biifɗi caali yewtiimi, gorgol danewol mbabbiimi, gorgol ɓalewol takki. E banndiraaɓe sehilaaɓe, yimre nde timmaani, kono mi ɗacciɗon musidɗo meɗen Ba Abdoulaye Harouna jokkane. Wallahi. Rennduɓe peccat. Mbimo so vérité yi. Wallahi. Pulaagu o keddoɗon worɓe fulɓe ngoppi bireeji men, ngoppi birigaaji men, ngari tan karangaagal leñol. Yo pulaagu yaaru yeeso. Bisimilla ma, Ba Abdoulaye Harouna. Mi jokkanon ɗo yimam e mbiyatmi fedde Poyre Giɗi Makka. Ko min woni daarorgal yiɗɓe leñol am. Ko min woni cimtorgal yontaaɓe leñol am. Ɗaɓɓumi ko jaaroore hatanteeɓe ɗemngal am. Jiilimi ko nafoore ngenndiyankooɓe leydi am. Faandaaram ko ƴellinde ndimaagu leñol am. Majjire e moƴƴinaagal ko mi kaɓotooɗo. Baasal e mawnikinaare ko mi cimtoowo. Ñabbuuli e ustaare ko mi cafroowo. Ɗemngal am ko mi janngoowo. Moƴƴi e aadaaji leñol am ko mi ƴellitoowo. Banndam ar hetto faama e yonta ma hannde ndaroɗaa. Foti tan ko ngonen gootum e semmbinde ɓural men ngal. Mo woni kala yo addu ballal daranaade pinal men ngal. Henndu enɗam wutti ndaw ɓurngol no piiɗe coppe. Ko fedde Fooyre Giɗi Makka ummi, ummodii e yaakaare nguurndam leñol, so diɗɗal jaalal ngal jam jaleeɗe e belɗal. Jaalal tigi addi ballal ñande alɗuɓe men noddaa. Jaalal darii hirjini ñande softuɓe men noddaa. Jaalal newi tindini ñande annduɓe men noddaa. Jaalal tigi noddaa. En ñaagiima Allah joomen nde newnande en baawal, nde darnde wonta jaalal, tambo fale ndimaagu meɗen. Fedde Fooyre Giɗi Makka jaari banndiraaɓe meɗen, hokkuɓe ndimaagu mumen ngam ƴellitaare leñol meɗen. On njaaraama. jaaraama. Abou Haali, konngol yeeso ma. Jooni noon, banndiraaɓe sehilaaɓe, hay so lefol men ngol gasaani, ngol seɓɓiti, min ɗacci ɗoon konngol seeɗa e Ba Amar Siré. Pulaagu o weltiima. Hade am naatande ɗoon e yimram no mbiyatmi ndikka, teddungal kala ɓii pullo gaynaako nagge to waawi wonde. E duusindirde e gitaare ɗiɗo men, denndaangal nguurndam Diallo Ibrahima Toggude. Aali Ibrahima Farka ko ɗo wii, gitaare ɗiɗo jiiɗo makko ɗo yo ɓe jiiɗo ɗo Diallo Ibrahima Toggude, wallahi wonaa haala Bamba.